bandiraɓe musidɓe tedduɓe tiiɓe on calminama no feewi on juurama no feewi on jettama no feewi on beltanama no feewi hande garɗen koye haalde e manipulation gonɗo yaade e nder leydi ndi nde tawno onon foof onon gandi won manipulation gonɗo yaade enen noon eɗen jogui hen part de responsabilité saabu neɗɗo so tawi a yii fenade no haale aɗa andi gongo a haalani way kono an e haaloɓe fenade nde kon gotum en mbawa rendude Sénégal mbiyen eɗen jiiɗi Sénégal eɗen jiiya penale baɗe ni ene mbaɗe e nder Sénégal taw en kalani enen fof eɗen gandi depuis 6 ans depuis 6 ans 7 ans politique Sénégal ene wayli no feewi mbeɗa heewi haalde mbeɗa wi gila ɓe nanni leñamago e nder politique o ha hande politique o e hoore muɗum way kono koko huɗata politicien ji kewɗi gondi e nder leydi ndi politicien ji meɗen joni ene mbaɗi violent woni ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ene coftani duko ene coftani haare ene coftani ƴattoje eɗen gandi kadi réseaux sociaux o ene jogui hen part de responsabilité kono enen kam ɓurɗen ɗum tottude tan ko ɓe ganduɗa hande ko kamɓe goni ardiɓe partiji politique ɗi ko ɓooyani hay hunde onon fof on nani caɗele bannode to Ziguinchor hakkude yimɓe Doudou Ka e yimɓe Ousmane Sonko ha ɗum waɗi caɗele mawɗe yimɓe Ousmane Sonko piya hen kono enen fof en nani déclaration mo Ousmane Sonko wanno hen e ɗen noon balɗe o wi ko ɗe piyama kono noon wattata o heɓɓiti o wi so neɗɗo jeyama Ziguinchor wi ene fiyama kanko Ousmane Sonko on ɗon neɗɗo ko bartiɗo holko woni neɗɗo waɗma hunde mbiya ɗum ka bartiɗo firti ko sa ummima wadde gueɗal ngal mbaɗɗa ngal aɗa wawi mayde holko waratma ko yimɓe saabu gon nden mayde o fawanini tan e neɗɗo o gasnini foti mayde ala kanko o fawi ɗum koye neɗɗo so waɗimo attaque nder Ziguinchor on yiiɗi ko mayde ni Ousmane Sonko wi baɗɗo ɗum attaque nder Ziguinchor koko warti heɓɓiti waɗɓe ɗumen ɓe mbaɗi ɗum kono wattata ok o watti toon tourné goɗɗo o waɗi violence mawɗo yimɓe makko nerviji makko jippi pi yimɓe Doudou Ka woodi to ɓe jeehi ɓe gare artu cortège makko waɗi accident tato maayi hen ina jeeya hen photographe ina jeeya hen cadreur ina jeeya hen garde du corps walla ko wiyete ko nervi tato maayi hen joni noon sen ƴetti ɓeɗo tata en pawtatɓe e 14 ɓe maynoɓe e vêtement marché wona 17 kam ɓiɗɗo Sénégal maayi e gargol Ousmane Sonko e politique Sénégal lay sago hande en kalat Ousmane Sonko yottade e pouvoir mi anda sono moƴƴe Sénégal kono kam opposition muɗum fuɗɗima kam nawtude 17 personnes toon to laakal sans compter les nombre de personnes ɓe ganduɗa ɓe mbaɗi keeɓi hen des blessures graves ɗum ɗo fof noon kadi e wonde hunde nde ganduɗa en jii enen fof kono ha joni eɓini mbaɗa men manipulé jamma e ñalawma manipulation mbo ɓe mbaɗata men woni wiide yimɓe Doudou Ka mbaɗi provoqué yimɓe Sonko ɗum ɓe kalata ɓe duttoɓe mbi ahan ñande nerviji Sonko piyata wajiɓe ko wajiɓe toñi ɓe dutto kadi ɓe mbi men hay accident o koɓe waɗaɓe agressé bandiraɓe kalden gongo mbasen funtude koye meɗen ndentuɗen oɗo manipulation eɗen jetti président Macky Sall sabu o waɗi poste goto gam do'onade Ousmane Sonko e wondiɓe mum e parti Pastef e yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko ɓen goni bandiraɓe ɓe ganduɗa duttima to saare gongo gaga mayde nde enen fof eɗen gandi kala mayɗo ko Allah nawtuma enen fof eɗen gandi ɗum de eɗen gandi kala mayɗo balɗe ma koko timmi no Allah wi ya mayru ɗo Allah wi ya maayi nde Allah wi ya maayi ko ɗon tan woni no mayata ko non tan woni no mayata ko nden tan wonde mayata wadde ɗum ɗon ko Allah jola ɗum waɗi kono holi sababuji ɗi Ousmane Sonko woni sababuji ɗi o woni neɗɗo ƴiƴijo no feewi kadi manipulation toujours nana continue konngudi baɗɗi dangereux ɗi nene continue menace uɗi nene continue te yimɓe ɓe nane jooɗi ena ndaara hay goto haalani joni noon beele eɗen mbawi wonde leydi ndi ganduɗa ndi so tawi neɗɗo o waɗi hunde tan wiye ko président Macky Sall waɗi kala ko heeɓi opposition wiyete ko président Macky Sall waɗi président Macky Sall noon kala jeyaɗo e lando muɗum jaltuɗo aduna yimɓe ɓe gaccata hen ni haqqillaji muɗumen momi addan mon gueɗe ɗiɗi jurminiɗi pour gandon tan Ousmane Sonko mi wiyani Ousmane en tant que personne mais wondiɓe makko e parti makko o ɗo ɓe pawi ɗo kosɗe maɓɓe so parti fawi ɗon kosgal muɗum sikkani so malama
waɗi mi wiide noon ko mbeɗa yiɗi yen paam gueɗel gotel ene woodi gueɗel ngel woni enen fof en jii nde juge Samba Sall yalti nde aduna nde juge Samba Sall yalti nde aduna joginoɗo dossier Ousmane Sonko hakkude muɗum e Adji Sarr Pastef naɓe mbi taki ɗum yaltude aduna ko memɗa ɗo memetaki jol fu mbi defa laalaki ɓe mbi joolaji ɗi Ziguinchor naɓe lakka katuji ɗi wonko mbaɗi e Ousmane Sonko ganduɗa ko kala biɗana fewjana ɗum kala biɗana waɗ ɗum walla kala memɗo e gueɗe muɗum mayat noon ɓe mbiya ɓe nani ɗum e haqqillaji yimɓe hewɓe ƴeew min e hooram won nodduɗomi ina haalnami haala mbaka noon billahi barke Cheikh Tidiane won nodduɗomi wiimi accu haalde haala Ousmane Sonko walla Adji Sarr walla Macky Sall sabu ɓeeɗo sa selani haalde haala ka ane hoore ma e mayat mbi ɗum ko waratami o wi wat ɗum en jii hewɓe joginoɓe haala ka maayi mbimi no atan kalden gonga ko adi Ousmane Sonko yimɓe ne mayanno Ousmane Sonko no jibinande tawi ko yimɓe ne maaya o mawni tawi ko yimɓe ne maaya en même temps aussi kanko e hoore makko o jibinama en même temps kanko maayo ɓe o yakuri ɓe ko maayoɓe ɓe o yakuri ɓe ɓen ɓe jakuri ɓe ko maayo woni ɓe woni mo maayata ko goto woni Allah neɗɗo fof kadi maayaɗo ko Allah wela so Allah welama neɗɗo maayata haysa fawiɗo laaɓi haysa fawiɗo jaasi haysa filli neɗɗo kural so Allah wi o maayata ñande nden o maayata wote kalniɓe ɗeɗo kecce kono noon ɓe mbi juge Samba Sall ɓe bonni inde makko ɓe mbi ko Allah waɗi feere eyi yimɓe Ousmane Sonko gollantoɓe ɗum ɓe to batte mystique eyi ko ɓen mbaɗi baɗangal ganduɗa ngal vraiment kala memɗa e dossier o maayat saabi ɓe mbi dossier o nde on maayi nde ronka yo goɗɗo jogo ɗum ronka yo goɗɗo jogo ɗum kono min mbeɗa sikka ala kulli haalin ko ma projet waɗate so Allah jaɓi yimɓe gummiɗo ndiƴƴi leeral nde oto maɓɓe waɗi nde accident bale Daka Madina Gounass elemaji maɓɓe ɗiɗi canki hen au lieu Pastef naɓɓe mbaɗnaɓe duwa oɗon gandi koɓe mbi hay kamɓe jaanon Adji Sarr mbattun interview kamɓe gadi yaltinde enquête nde waɗi nde enquête windi nde wi Ousmane Sonko accusé de viol et menace de mort ko leeral adi yaltinde information wadde alay sago kay leeral naɓe maaya ha joni de ko ɗum ɓe karat de ok kono ƴeewe bandiraɓe nde 14 personnes o maayi ɓe deƴƴu ɓe mbi ko Macky Sall en mbaɗi feere ɓe maayi Ousmane Sonko wi ko Macky Sall waɗi sacrifice dow ɓiɓɓe jambureɓe est ce que wona enen yonti paamin ɗum ɗo ko manipulation ɓeɗo tata maayiɓe heccanki jeeyaɓe landa Pastef wonnoɓe hen ina gone cortège muɗumen mbaɗi accident maayi joni holɓen mbariɓe beele ɓe maayde maɓɓe ɓuuri moƴƴude e maayde juge Samba Sall beele maayde maɓɓe ɓuuri maayde élemaji Leral TV ina moƴƴi miijoɗen no fewi adi foof mbimi ko eɓe mbaɗi violent eɓe neegi ce sont des criminels sabu gandata koɓe criminel en neɗɗo cankiɗo mo ndenduɗa diine mbiɗa ka ya wi yo Allah yurmu ɗum yaafo ɗum yo Allah moƴƴu e muɗum yo malaikaji yurmen e jaɓɓomo Allah de kay woni jurmotoɗo kay woni jaafotoɗo kay woni tagowo woni barowo yo Allah yurmoɓe yaafoɓe kamɓe sankiɓe ɗum tan poɗɗon wiide kono wonde réseaux sociaux oɗon mbi koko laalde ngay de koko laalde ngay ni de gana joni noon ɓeeɗo kamɓene holko waɗiɓe yoɓe garɓe kalana men wona on jii eɓene mbaɗa politique eɓene jahay galle photographe eɓe jaha galle kaari eɓe jaha galle kaari eɓe gadda bandaji men Qur'an eɓe paw eɓe mbaɗa montage uji maɓɓe eɓe mbi ɓeɗo maayi c'est des patriotes parti parta non juge Samba Sall on ɗon c'est un patriote journaliste uji leeral ɗi c'est des patriotes par ce que au moins kamɓe ɓe dañi courage yaltinde information gonga on cikku enen eɗen poti jokkude tan e waɗede oɗo manipulation so neɗɗo maayi e landa PDS e landa APR walla Benno Bokk Yakar ɓe gona e sabidde so neɗɗo maayi e société civile o ɓe gona e sabidde so neɗɗo maayi e justice o ɓe gona e sabidde joni noon so neɗɗo maayi e maɓɓe ɓe gona e fewnude ça ne marche pas arrêtez vos manipulations joni noon holɓen goni walloɓe ɓe manipulation Halat TV Dakar Matin yantude e des faux activistes wonɓe leydi ndi Halat TV kala vidéo mbo waɗi ina wondi e manipulation tawa kadi waɗata bénéfice e manipulation mbo ɓe mbaɗata ko Ousmane Sonko woni parti Pastef onon fo ɗo gandi ɗum hay so ɓe mbi ɓe mbiyete ko les patriotes eɗen gandi les patriotisme koko rewi gauche kamɓe parti Pastef ɓe ndewi droite sabu enen fo en jii koɓe mbaɗata ko yimɓeɓe kangaka ceerno patriote wonta violent patriote wonta assassin patriote wonta menteur patriote wonta manipulateur patriote wona no ɓe mbayni wata mi jaɓani ɗum il faut arrêter de manipuler les Sénégalais
Arrêtez vos manipulations, mes frères. Encore une fois, manipulation ne passera pas. Sabu yimbe be ine joji ine pini te ina gandi ko woni ko e yaade. Pour min discours badda apaisé ko dum Sénégal wadi mérité. Pour min Sénégal sa yidi laamaaji dum podda ko wonde pindo, podda ko wonde pamdo, podda ko wonde jurum dero, podda ko wonde jom needi, podda ko wonde jojjo. Mais hanani biya jidda ko laamaade Sénégal taw discours aji ma fof ko ngare kabe den hay goto burani bonde needi, hay goto burani mi negde, hay goto burani wawde habede, hay goto burani mi suusde, hay goto burani mi suusde maayde. Dum do wona discours opposant jidda laamaade Sénégal. Encore une fois, opposant jiddo laama Sénégal haalat ko haala ko ganda ko so tawi neddo nani ena nana hen jam, ena nana hen jokkere endam, ena nana hen neddaago, ena nana hen gindiyan kagal, ena nana e der discours mudum yidde leydi ndi. Kono dum do gandi be gona des nationalistes, be ganda ko woni wonde nationaliste, be ganda ko woni wonde patriote, be ganda ko woni wonde révolutionnaire, be ganda ko woni wonde yidde leydi mudum, be ganda haydara. Sabu be c'est des jeunes jogibe des faux comptes. Neddo ƴetta inde mum taw wiyete ko Blaise Bakhoum walla wiyete ko George Ngom, ƴetta inde mum waɗa hen Oumar Sow walla Samba Diallo walla Aliou Ba, yo inde nde won inde pullo, yo yettonde nde won yettode pullo, pour jangay jam jomum wona ƴettade président Macky Sall wiye aha fulɓe dañi ƴetto président Macky Sall. Son ƴeewi joni hay page amoɗo neɗɗo arata hen wiya Luseyni Diallo e Facebook wona ƴettadim, ƴettumi wolof, ƴettumi pula, ƴettumi e français, haala pulaar ñawɗo seeɗa woppudeje. A famat won manipulation gondo yaade même dans les réseaux sociaux. E ko dum don enen poti finde, enen poti famde, enen poti andude beedo nyade ƴetti ndido leydi en ganda do paaden. Encore une fois bandira musibe tedduɓe te ben ñaagi mon non de batton partager yewtere nde de tawno ko wadde nde yewtere nde partager ko dum takata men hebde yebobe hewbe kadi yewtere wawa welde gaga wada ka partager dum kadi gandon dum mbade partager kadi mbadon commentaire gandon ko onon jeyi onon jewtante kadi yimbe be yobe tinno be mbatta haqqille e leydi ndi kadi ganden en mbawa wurde leydi ndi ganduɗa ndi kay bandiraɓe. So tawi a wi Macky Sall no moƴƴi ɓe ƴatto yumma ɓe ƴatto bamma, sa wi Ousmane Sonko no moƴƴi ɓe mbima ha an kay ka moƴƴi. Ça ne marchera pas. Minen amin jeeyi les réalisations du président Macky Sall, amin jeeyi ɗum. Amin jeeyi réalisation du président Macky Sall, min jii pomuji gonde waɗe ɗi, min jii entreprise gonde uditeɗe ɗi, min jii usine aji gonde darneɗe ɗi, min jii école aji ɗi, min jii des stades, min jii Dakar Arena, min jii stade Lamba o, min jii stade football battere Diamniadio, min jii logement ji baɗeteɗi ɗi, min jii yimɓe ɓe kangaka. Wadde so min daraki kay min mbi Macky wo wona minen darto, min mbi oɗo wo sabu ɗi oɗo violence foti ko dartade. Jiɗmi ko yen gandu gueɗel gotel, politique jogui kono waɗirte. So tawi jiɗɗa ko jogade leydi, a jogoto programme ma woni jaɓɓal maɗa, binda programme o hamba feewa, ƴeewa secteur fof holko mbawɗa toon wadde walla holko jiɗɗa toon wadde so tawi a tottama leydi ndi, ƴeewa yimɓe nehiɓe jomen gandal en ɓe ganduɗa ɓe ene mbawma wiide ɗum moƴƴani, accu ɗum ɗo ene moƴƴi wat, yimɓe ɓe ganduɗa kulotama ha kulo wiidema yaɓɓuɗo koyngal maɗa, ƴeewa ɓen noon pawa sara ma, ƴeewa programme ma kala ɗo jaaɗa kollira ɗum, kollita ɗum ɓiɓɓe genni ndi. So yimɓe ɓe ene mbaɗma ene gotanma e dow wonde programme mo joguiɗa o ko programme poɗɗo wallede, poɗɗo wallitede, an joom programme o aɗa foti wallede no jiiruɗa leydi ndi, saabu sa laamima leydi ndi jangga e jaam no wawi sa fawi on programme ma yimɓe ɓe giw e caɗele. ɗum ɗo woni politique. Tawa kadi saɗa waɗa discours, aɗa wattoro discours leñamago moƴƴani, aɗa rento wadde offensé khalifaɓe diini walla leƴƴi walla ɗemɗe, ndentoɗa yawde yimɓeɓe, ndentoɗa yawade yimɓeɓe e nder discours aji maɗa, ko ɗum ɗo woni wonde politicien. On meeɗani nande président Macky Sall ɗo waɗi discours
ha yawi hen jolfuɓe walla ha yawi hen joolaji walla ha seyfiti walla famɗini hen sereraɓe ma taw ni yani mbiya Macky Sall sono waɗa discours koɗo jeeyaɗo ko ɗon woni ɗo yawata kono wona kay liƴƴi keddiɗi ƴeewe Ousmane Sonko ko waɗata ko bandiraɓe minen min ji manipulation mbo waɗata o foof sa ƴeewi page uji makko Facebook sombo waɗa communiqué o waɗa ɗum koye français o waɗa traduire bindi ɗi foof e wolof so joni on waɗa point de presse o waɗata koye point de presse joni koye wolof amin gandi ko yiɗi haalde o yiɗi wiide ko min leydi ndi haade waɗama wolofisé min somi laamima tan somi tawi ɗemgal wolof ngal suwa waɗe langue national mum waɗngal langue national ɗum o fuɗɗi men haalande ɗum o fuɗɗi men hollude minen encore min kagaka enen eɗen poti finde eɗen poti famde ganden politique wona violence élection locale so waɗi mbaradiren mais attends koɗo législatif hoɗo paaɗen so législatif o ari so élection présidentielle ari 2024 Macky Sall wi waɗani présenté o yaafima mandat on ɗon yeehi lawol mum hayso tawi constitution rokki ɗum kañum yaafima mais holno mbatten holno ɓeɗo mbarata beela ɓe duppata leydi ndi kadi paamen hakkude Ousmane Sonko e Adji Sarr mi sikkani so yimɓeɓe enen jogui haqqillaji miijade wonde projet waɗata Adji Sarr ko citoyen comme yimɓeɓe ko ɓiɗɗo gendi yummum ko Sénégal najo bamum ko Sénégal najo Allah waɗi ko debbo oɗo Ousmane Sonko ko Sénégal najo yummum bamum Allah waɗi ko gorko oga ko on politique oɗo ko suku debbo jiltoɗo ko ñammini ɓesmumum walla ko ñammini galle bamum so kamɓe ɗiɗo ɓe dañji probléme hay goto wawa hadde ɓe ñawede soɓe ñawaka est ce que Sénégal naɓe ɓe no jogui courage votande Ousmane Sonko e élection bawɗo arde foof joni noon an aɗa andi ka poɗɗo yaade projet a suwa yaade projet an aɗa andi aɗa yiiɗi yaltu leydi ndi a ronki yaltu leydi ndi mbiya joni an e hoore maɗa ya wonɗo kala ɗo dilluɗa yo waɗ violence yo yimɓeɓe kaɓ yo yimɓeɓe mbaradiri wota e goto ruttoro caggal te an a mayata ɓiye mayata debbo ma mayata kaw ma mayata baɗi guel ma mayatan ko bandiraɓe woɓɓe jananɓe est ce que yimɓeɓe yontani kamɓene ɓe pina ɗum taki mi wiide alay sago paamen les politiciens ko intérêt ji muɗumen tan ɓe jahanta enen ko enen gandata hol ɗum woni intérêt men enen intérêt men goo ko yo Sénégal won Sénégal intérêt men ɗiɗi yo Sénégal naɓe jiɗodir e koye muɗumen ɓe mbasa wattude e haqqillaji muɗumen e ko wiyete ko leñam leñimako intérêt meɗen tato mbaɗen feere ha jaam gonɗo e nder leydi ndi wota hay goto itti ɗum ɗo intérêt men naye diine men o e wirduji men ɗi woni tarihaji men ɗi wota hay goto memɗi so neɗɗo welama wono ibadu neɗɗo welama wono murid neɗɗo welama wono tijan neɗɗo welama wono qadir walla layen ɗum nu on s'en fout ha jamen lay ɗum goto fof yo ƴeew ko wela wono acca yimɓeɓe ndeeƴa intérêt men keddiɗo mbaɗen feere ha leƴƴi ɗi no kondirno ni hanki he canki woni cousinage otto yimɓe no toño nder séréer no toño pullo no toño joola no toño jolfo no toño séréer yimɓe gondira noon cohésion sociale o ko ɗum woni ko nafata men Sénégal yimɓe fof mbaɗi ɗum respecté tan ko Sénégal fof hewde leƴƴi Sénégal fof hewde ɗemɗe yimɓeɓe fof kam ene piiji ene jarate koɓe gotum ɗum woni or men ɗum woni pétrole men ɗum woni ressource meɗen naturel mo joguiɗen woni jaam gonnoɗo e men ala fof ɗo jahata e aduna o ha neɗɗo wona touriste wiye mi suusa yaade Sénégal ala fof ɗo jahata e nder aduna o ha neɗɗo foti yaade Sénégal wiye rento ɓen ko waroɓe yimɓe joni noon à partir guila 2014 2015 Ousmane Sonko waɗi créé parti mum o faade joni en jii violence nan tan ɓeyɗo réseaux sociaux men ne waɗi violence nanta toon tan ko mami war mami soppu mami taj dina ala dooru dina ala sag dina ala fek sa kër dinañu lakka dinañu saaga dinañu tas ɗum tan nan toon ɗum tan jee toon neɗɗo waɗa vidéo mum posté joni ina haala miijo mum e leydi ndi neɗɗo ummoto ƴatto yummum neɗɗo waɗa posté vidéo muɗum haalde miijo mum e politique o neɗɗo ummoto ƴatto yummum est ce que ɗum ɗon ko stratégie moƴƴo pour parti Pastef sah ɗum bom c'est une question que je vous pose est ce que parti moƴƴo est ce que jiɗɗo laamade leydi ina yeehi manipulation ɗiɗo ene mbaɗa e nder parti mumen nde walla noon tawa Sonko andi hankkadi kañum wawa wonde candidat wawa kadi joga ndiɗo leydi taw kanko heeɓi hen preuve aji laaɓɗi heddi ko omo funtu yimɓe walla omo handini yimɓe peut être alay sago jaren sees ganden Casamance ɗo ɓe goni to hande nana Doudou Ka jangga nana Ablaye Balde ɓawo jangga nana Sonko toon woni toon ko fulɓe woni toon ko joolaji woni toon ko susuji woni toon ko woɓɓi leƴƴi kewɗi ndenti toon ko ɗemɗe kewɗe nden toon te koye jaam tan ɓe goni koye jaam ɓe goni probléme gonnoɗo toon seeɗa Macky Sall waɗi réussir ittude toon on ɗon probléme woni robaleɓe wonde toon no mbara yimɓe ne egginimɓe gole muɗumen ene gawa toon yambaji ene jiilo arma toon to Guinée Bissau jaaha gamme gaddo e arma ɗum hande gasi
roba leɓe pittama ha laaɓi boyɗi maɓɓe ɗi ɓe jogino eɓe mbaɗa hen wona eɓe guette hen ndiyam ɗi hen boyɗi ɓe mbaɗi toon de document ɓe gudbi ɗiɗo ɓe duppi ɗiɗo ɓe dogui ɓe gacci armaji maɓɓe woni otoji koɓe jogino fof ɓe dogui ɓe gacci mintereɓe sénégal ɓe mbaɗi récupéré base uji maɓɓe alhamdulillah. maintenant so Sonko wi ina waɗa instauré kadi gueɗal gongal bongal e nder leydi ndi walla surtout entre Casamance e enen ɗo holɗo paaɗen par ce que min gonmi koye sikkude won beela jaam gartuɗo o Casamance est ce que Sonko ene welti hen so tawi ombo welti hen ombo fonno wawde andude toon ko famille mum woni toon ko endam mum woni toon ko ɓiɓɓe yummum ɓiɓɓe bammum woni toon ko des sénégalais comme lui woni toon ko des patriotes comme lui woni toon ko des citoyens comme lui est ce que kanko hodde ɗo e sénégal omo wonda e nerviji makko so darima hedde temedere nervi ne gardamo won jahowo ha lawol mum tawa hay goto gardani ɗum won baalowo e nder galle mum tawa hay goto daraki damal ɗo no garda ɗum won mo ganduɗa kañum ala capacité jolde woto kala ɗon yaha won mo ganduɗa kañum ala capacité jolde avion sono ummo Dakar na fay Ziguinchor won mo ganduɗa kañum so rumtima ne yaha hay goto sokkota caggal mum won mo ganduɗa so tawi ƴettama hay goto jinganta ɗum so fiyama hay goto jinganta ɗum kanko ɗeɗo gueɗe fof mo jogui ɗum pourquoi kanko omo wi omo itta jaam mo ganduɗa makki fuɗɗima ɗum addude Casamance caggal ballal Allah e nulaɗo muɗum joni noon enen deƴƴen tan eɗen ƴeewa eɗen deƴƴe tan en mbaɗa men manipulé de gauche de droite soɓe mbaɗiɗo joni soɓe dokkiriɗo joni sase ndiyam goto ɓe mbaɗa partage sase ndiyam o aduna fo wiya aha les patriotes ñoofima e sase ndox bini so makki mahi école soɓe gari mbaɗa hen croix mbe wona ni fonno mahirede damal ngal ɗo woni ɗo moƴƴani salle de classe oɗo regaki ina manque banguɗɗi ɓen wona e bonni so wiyama 10 forage walla temedere forage asama mbe forage uɗɗi kay kewi ɗum tagui toɓo ngo ustima ɓe pena donc hay goto wawa daddeɓe te ɗum ɗo wona ɗum woni politique a waɗat reconnaître gollal ngal neɗɗo o gollata mais noon mbaɗa opposé wu pour wiide kanko ko waɗata ko aɗa wawi wadde ko ɓuuri ɗum je peux faire mieux que lui mbeɗa wawi wadde ko ɓuuri ko waɗata ko mbeɗa wawi gollu ɓuuri ko gollata ko son totti kam leydi ndi ko waɗata ko mami waɗ ɗum hami dublu ɗum kono won penale ɗe o waɗata min somari mi waɗata ɗum woni politique ka ala ɗum cuusa débat confrontation cuusa huccidireɓe mais on jii Ousmane Sonko waɗa tan ko point de presse ara daro hay goto poste sa question haala kalata ya lawol mum weddo trakuji haala ko wela aybine mawɗo leydi aybine gouvernement ƴettoɓe wela ƴetta fenale fawɓe welade ummi fo haala fonciére haala leyɗele haala kalisade gujjete te kañum woni inspecteur impôt domaine toon wonno depuis combien d'année depuis duuɓi sappo ina woni inspecteur impôt domaine no foti leyɗele o taƴi no foti kalisaji o dañi impôt domaine no foti milliard uji o dañi toon hoɗo mahi galle makko hono dañiri terre o salaire makko est ce que ko heno haɗno holto wonno pendant tout ce temps là on woni inspecteur impôt domaine est ce que on meeɗi yidemo omo yaha galle diine walla galleji aada walla on meeɗi yidemo on waɗi participé e haare leydi ndi il n'a jamais été un patriote jamais de la vie meeɗa won o waɗani participé 23 juin 2011 hoɗo wonna nde Abdoulaye Wade wonde ɗe wino waɗa forcing de 3e mandat hoɗo wonna nde yimɓeɓe gondi ɗo ina mbaɗa campagne pour yo Abdoulaye Wade yaha yo Macky Sall jooɗo mberma en dañ alternance hoɗo wonno kanko 99 2000 hoɗo wonna 2012 hoɗo wonna mais un certain moment jomum waɗi ko fotani wadde et puis yaltinama gollotono hanti tikki wi min komi jeɗɗo wonde politicien haali goɗiɗi tati wattiɗo wiyede lumum mbatama Sankara ya hippito e defte ɓen walla daro e documenteur uji ɓen ɗon ara daro wona e funtirde ɗum Sénégal naɓe vous croyez ko oɗo manipulation ne yawta koye yimɓeɓe min so welama joni jomi ƴetta miijoji Thomas Sankara so welama joni jomi ƴetta miijoji Lumumba walla miijoji Nelson Mandela walla miijoji Steve Biko walla miijoji Malcolm X walla mi ƴetti miijoji Bob Marley ɗum wona haydara ɗum ce n'est que ɗum ko répétition tan mais Sénégal wonno en natti hutorade haqqillaji men yimɓe fof mbatti haqqillaji muɗum e réseaux sociaux kala ko neɗɗa kaali fo jaɓa neɗɗo ko waɗi fo mbiya ko noon hante anda ko jiɗata anda ko gañata ɓenin ndewa Wally Seck no dogo ɓe ndewa Sidi Diop no dogo ɓe ndewa Ouzin Keita no dogo ɓe ndewa police no dogo ɓeɗo gonɗon ñemba Riana ɓeɗo gonɗon mbi woni fantu mumen ko Queen Biz sukaɓe kay walla population walla génération so ari joguima ɗiɗo haqqillaji so Ousmane Sonko ari waɗi ko kay waɗa mon manipulé par ce que haqqillaji ɗi mbeɓi ɓurti ceerno yimɓe yaade ha ganduɗa a ñembat neɗɗo hayso waɗi garaɓolo mbiya garaɓolo mbatta ñemba ha ñemba goor jiguen aɗa wonno gorko ndewa ñemba ha gonta goor jiguen ñemba ha ñemba lesbienne aɗa wonno debbo moƴƴo jaaha ɓoye gonta lesbienne ñemba ha ñemba prostitué aɗa wonno moƴƴo jaaha ɓoye gona prostitué
on jii joni kala debbo mbo wona jaltinowo inɗi mum terɗe mum bohi mum hay goto watta ɗum suivre oɗo réseau sociaux c'est à dire mentalité ji sukaɓe fuɗɗi change en ken fuɗɗiɓe ha guette en tinani en ganda gonɗen koye manipulede e nder koye meɗen nde en ganda gonɗen koye funtede e nder koye men nden neɗɗo jangganna gandal hunño nden neɗɗo jangganna leçon hunño nden neɗɗo jangganna deftere hunño nden neɗɗo kala ɗo wonno ko haqqille mum wonno mémoire mum joni noon haqqillaji natti wonde mémoire woni mémoire uji meɗen joni ko comptoji men Facebook ko email aji meɗen e photoshop uji e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ɗe hande kala ko neɗɗo jogui koɗo moftata ɗum ha wasa ɗum yejjide hay so dañi rendez-vous ko ma mbaɗanoto rendez-vous o c'est parce que haqqillaji men ɗi wonko nanna toon on nous manipule réseaux sociaux nen waɗa men manipulé parce que cikkuɗen aduna foof ko manipulé aduna foof cikkuɗen joni gurdam haɗa tan koye oɗo réseaux sociaux après les réseaux sociaux ma wot ko aroy parce que avant les réseaux sociaux wonko wonno ɗo en guurino e aduna mo ganduɗa y avait pas des cabines téléphoniques aduna on wuurnoma en guurino e aduna mo ganduɗa y avait pas d'internet on aduna rewanoma en guurino e aduna mo ganduɗa y avait pas des véhicules ni des bicyclettes ni des motos ni des haydara wodama aduna on ɗon rewanoma en guurino e aduna mo ganduɗa alana des immeubles saka des buildings hande aduna na yaha ene yaha ha tolnimo ɗo mais aduna koko ɓennata ɗo donc enen eɗen jaɓa kala ka ari waɗa men manipulé so rango ari waɗa men manipulé Ouzin Keita waɗa men manipulé Pawlish waɗa men manipulé mais pourquoi pas wadde Sonko watta en manipulé c'est logique pour Sonko waɗa men manipulé ine weeɓi Sénégal natti wonde population ƴoƴƴo Sénégal natti wonde population pinɗo ɓiɓɓe Sénégal natti hutorade haqqillaji muɗumen yimɓe fop nani batti neɗɗo joni jaɓat tan koko yi haqqille ma o natti nafdema haydara ɗum ɗon wona ɗum moƴƴani ceerno ganden ɗiɗo ɓeɗo politicien ɓe goni koye wadde men manipulé te Macky Sall ko neɗɗo wela fof wi ɗum mais kañum kam haala muɗum ena nano ceerno haala mum ena nano te ene deeƴi te ene jokki tan no gollo kañum wondaka koɓe jahata e koɓe kalata sen mbi eɗen mbatta haqqillaji men e woni hen yimɓe bolle puyɗi en bonnanata koye men baba encore une fois min mbiyami Ousmane Sonko so tawi parti mum o ene waɗi yimɓe yeeɓoɓe live mo comme d'habitude eɓe garanno ɗo yeɓɓe ƴattoɓe kala koɓe beela yoɓe mbi ɗumen ɗo ɓe payɗo koyɗe maɓɓe wona ɗon Sénégal sa yiɗi ɗum jogade gonta ko dendinowo yimɓe mbasa wonde ceernowo yimɓe Sénégal sa yiɗi ɗum lamade a jogoto needi mbasa hutorade konnguɗi cattuɗi saabu hay goto ɓurani ɗo hay goto hay dara on ɓurani yimɓe baaba on ɓurani yimɓe yummo Ousmane Sonko ɓurani hay goto ba ɓurani hay goto yummo ko neɗɗo yimɓe ko yimɓe hay o forceta yimɓe ɓe yo cukke makko o hulɓinta yimɓe yo cukke makko wadde terroriser yimɓe ɓe marchata so waɗi tawi won hulɓe wonɓe kulani wonɓe ganduɗa hay kirse ɓuran ɗumen kañumen jabde rewde caggal neɗɗo moɓe jiiɗa il fallait ko fewnita discours aji makko ɓe o wondi ɓe gusto ƴattode gusto jenni gusto penale gusto manipulation yiilade Khala TV yiilade Dakar Matin yiilade wona certaine chaîne uji wayno Sen TV en pawtoon walla Walf pawtoon Pape Makhtar Diallo en gaaɓe pawga manda ko Cheikh Oumar Talla en manda je ne sais pas ɓeɗo fof gona e nder Cheikh Ahmed Aïdara en gon toon Mamadou Mansour Diop en gon toon ina palana wona ɗum ɗo heɓata leydi ceerno leydi ndi heɓat ɗum ko Sénégal naɓɓe gotanma pour Sénégal naɓɓe gotanma ko an waɗata ɓe convaincre taw wona par mani taw a waɗirani ɓe convaincre manipulation punti cemte penale ɗe ganduɗa ɗe gasata ɗum ɗo wona ɗum waɗata convaincre yimɓeɓe baba so wayino foti wade ni so Macky Sall wi ene yeeyamo dole ma yimɓeɓe fo jalto mbi Macky Sall accu ko mbatta ko Ousmane Sonko wiyani waɗani mais kañum yahata waɗa bone mum ha par arta kadi waɗa provocation yimɓe gona e mayde wiide noon mayɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe comme no mbimi ni nane debi yewtere nde yo Allah yurmoɓe yaafoɓe yo Allah harnuɓe aljanna et puis ganden Sénégal ko Sénégal men yo Allah wat e Sénégal jaam yo Allah addu e Sénégal jaam yo Allah ñimno e Sénégal jaam kala mo yiɗana Sénégal jaam yo Allah ɗaw ɗum kañum jaam Sénégal naɓe keɓa jaam kala ko neɗɗo yiɗani Sénégal e jaam yo Allah fecci ɗum e jaam o fecci Sénégal naɓe e jaam o kala mo yiɗana Sénégal jaam ko jiɗanɗa ko Sénégal taw wona jaam yo haade ma an goto c'est simple comme bonjour minen noon ko Sénégal min mbi ko Sénégal na min mbiyani pullo tan min mbiyani jolfo tan min mbiyani séréer tan min mbiyani jaago tan min mbi ko Sénégal naɓe foof yo Allah rokkuɓe jaam ñiɓnaɓe dow jaam hoɗnaɓe dow jaam caloɗen funtede caloɗen ɗeɗo penale caloɗen oɗo manipulation gudditen koye men ɗe kippiten haqqillaji men ɗi jaɓen wonde oɗo aduna gonaɗo won e yimɓe pouvoir no jaraniɓe foof Macky Sall noon tawi ina yiɗino pouvoir kam laamima gasi premier mandat deuxiéme mandat o dañi pouvoir ko heddi ko so yiiɗi yaade o yahat so yiiɗa yaade o yahat Macky Sall so yiiɗi yaade yahat so yiiɗa yaade yahat saabu leydi ndi o jeeyani o ronanidi e ba makko o ronanidi e nene makko o ronanidi e mawniko
yimɓe ɓe mbela lamminimo so yimɓe ɓe jiiɗi ittudemo ittat mo ɗum ala ko neɗɗo wawi hen wona ceerno wona bilejo wona hay goto Allah lamminto lamɗo Allah ittata lamɗo so foti o yaha o yahat kono suwa yontu noon o woni koye manda mum manda suwa gas koto mbaradiren ceerno kono ɓeɗo gono tan mbiya ka ma lamɗo ummo force ma lamɗo tan ummo force tan ene penale tan jamma e ñalawma ceerno ɗum caloɗen ɗum mi salminimon no fewi mi juurimon Allah jogui jobdi yo Allah yommon moƴƴere yo Allah aynure en suuro dan hanki mi ari ɗo kal mi mbaɗmi félicité yimɓeɓe ko fati e anniversaire mo mbaɗannomi ɗon ɗo 6 mo Dakar yimɓeɓe